assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese, on calminama e kuuɓal. Yo jaam Allah ki salmina dendagal wondi mono woni ɗon foof. En calni dendagal wonɓe diine gande kese goomu juɓɓudi e dendagal yewtoɓe e dental heɗotoɓe e namdotoɓe jabotoɓe namdoɓe hay goten goppani dente meɗen WhatsApp foof. En calmini gorko pullo gonɗo dow ɗo hono Alhaji Moussa Yero Moussa e ceerno Saydou e musidɗo meɗen ceerno Abou e Abou Diawo. ɗum ɗo leydi Guiɗima ko anno mi jogui kawam goto no wiya Abou Diawo to Yawunde wona on noon o ko Abou Diawo wiyete kono ko leydi Guiɗima ko to woni. Yo tigui rigui on beltanama sanne no fewi e en calmini dendagal pelle meɗen WhatsApp foof e to mbawɗen heɗede foof. En calmini e aynaɓe leñol e dow potal e gardugol badama dorel wallidiɓe muɗum Alhaji Moussa Yero Moussa Dia, ceerno Abdoul Aziz Jim jaalal leñol di Oumar Yene e ceerno Abou Sambo Lil Diallo. On beltanama no fewi wittu gandal goo wittu diine ma tati e wittu diine ma ɗiɗi e dendagal dente meɗen fay goten goppani fedde ɓamtare seyyen yo e gardugol Dia Isaka Samba e Diamma Samba Alaji e fedde pellital e gardugol Amadou Baraba. Yo on beltanama noon foof. Hande yewtere meɗen yahata ko faate hande oɗo technologie garɗo mbo yimɓe hewɓe keblanaki naate muɗum woni hol ɗum ɗon woni communication téléphone ngaji ɗiɗo mbiyen e ordinateur uji ɗi e photoje ɗe e oɗo internet e ɗum ɗo ko hunde arde meɗen ko heewe men heblanaki ɗum. Neɗɗo noon kala ko wawi wonde foof ko jannguɗa ko ganduɗa foof kala ko mbawɗa ko wondema yawde paamowo foof kala ka heblanaki so are maɗa tan no jogui no ardata e maɗa action muɗum réaction maɗa wontata ko opposé. So are maɗa ko weddoto e maɗa ko aɗa duttirta ko adde maɗa ko wawata fewde d' abord premier saabu alay sago ƴeewa ha mbaɗa analysé e ngani waɗa analysé ha anda ɗum ɗo wonde no arde maɗa ni ko ni foti hebloranede ko ni foti jaɓɓorede kono noon premier o a wawata andude. wan noon neɗɗo kala ko anda ina heewi wadde résulté ene heewi hulde ɗum ɗon no heewi bonnude ɗum ɗon no heewi riwtude ɗum ɗon hay sinno ko moƴƴere mum nafoore muɗum e hay so aljanna ma coyinɗan ara e ma tawi wonno yettana hulat aɗa wawi ɗum dogde walla diwta ɗum walla ƴeewa mbetaɗa walla yimɓe mballuma bonnana ɗum. Yo voilà donc woni ɗiɗo téléphone ngaji hande e curtuɗi yimɓe surtout enen awaleɓe wonɓe lesɗele meɗen tawa ko ɓuuri hewde ko aynaɓen janggani e ɗum waɗi men caɗele sanne no fewi e kono noon kadi impact o ala fof to yettaki hay wonɓe teruji ɓe yimɓe wino ɓuuri finde ɓe ɓuurɓe janggu ɓuurɓe andude ɗum ɓe ɓen kadi ɗum adde muɗumen caɗele ha bonni galleji fusi galleji woni addi ceerle e taƴi enɗemeje e woni taƴi enɗemeje yimɓe heɓe certi hande sababude e ɗiɗo haalaji kalteɗe e internet e réseaux sociaux ne yaaha partout. Neɗɗo darono ñoho yummum walla bamum ɗon bone haaɗi ñohoɗo yummum walla bamum walla kalɗo yummum walla bamum ko bonni ɗon bone wawi haadde e won waɗoɓe ɗum hay télé e maji he e miñumen e mawnumen e famille muɗum foof eyyi e no fawa ɗumen cupñagal ala fof ko fawata ɗumen dendagal bonande kono bono ewo en yii rewɓe resaɓe e ɗiɗo téléphone ngaji bonni gueɗe muɗumen e wonen haaldoɓe worɓe o joji mumen caro e jomtinata nelda walla neɗɗo mo kalɗo tan yiiɗi bonnandema yiiɗi dewgal maɗa bona waɗa feere bonnanma e nelda o joji ɗi banggueji goɗɗi ha aduna fo heeɗo e oɗo debbo o seere hen e taw gorko anniye makko so serama no restamo ko wona resdemo yiɗi saabu mbo kalduɗa haala bonande ha mbawɗa ittude ɗum e dewgal muɗum surtout ko on ɗon janggo sa resi ɗum kañumne goɗɗo no wawi rewde ɗon kadi wadda hono nden ɗon bonande ha resta ɗum. Yo firti ko so tawi neɗɗo funtama ha gandanɗa hoorema e heeɓi e oɗo musiba yo andu wonde baɗɗomo ɗum o wonta hoolademo yimɓe ɗiɗo so ndendi goni wuyɓe no gujja hakkude muɗumen ñande ɓe certi foof ɓe natti wujjude ne so goɗɗo e faamu wi ko goɗɗo yeddata. Yo wanno goto fof no andi ya gantini koɓe ɗum ko gollal maɓɓe kamɓe mbaɗatno ɗum ɗon donc so goɗɗo naggama no wujji wiyama kañum wujji goɗɗo wawata yeddude ɗum ɗon. Yo donc firti ko e oɗo communication hande e ɗeɗo photo ji jirlotoɗe e ɓeɗo ɓorto gandanɗa hoorema ina poto ina mbaɗa vidéo ji ina kalda e worɓe mumen ina kalda e worɓe woɓɓe e worɓe maɓɓe ɓe e téléphone ngaji muɗum mbawi waɗede piraté hande wadde piraté téléphone no weeɓi wonno mbaɗirta téléphone awa yiide kala ko jomum yiyata sa heeɓi téléphone e junggo maɗa won piratage goɗɗo no woodi laamuji no mbawi ɗum wadde taw hayso keɓani téléphone o e junggo maɗa ina mbawi wadde piraté mbatta yiide ko jiyata mbatta darde ko darata no woodi application ngaji goɗɗi ɗi gandanɗa hoorema aɗa wawi hay sa wirtima neɗɗo aɗa jogui téléphone ko wone mum ko fata e maɗa
e ɗum fof no woodi no heɓo hannde donc firti ko hannde e kala ko neɗɗo no waɗa yo reen hoore muɗum reena ɓesgum reena famille muɗum yo anndu wonde gacce ina dooki ɗum e kala sahaa eyi ɗum yimɓe heewɓe bonirama heen en jii yimɓe nganndanɗaa hoorema ɓeeɗo ko ɓeeke seernaɓe mawɓe yimɓe teddinaaɓe e société yimɓe haaloɓe en nanen jooɗi ɓe radio ji e téléji joomum yahata suko debbo mbo resaani e suko debbo ono addan ɗum probléme woni film fof seenuji ɗi no mbaano fof caggal ɗum nodduye wiye nelde e téléphone muɗum wiye wonde a yii ɗum ɗo ko aan woni ɗo aɗa waɗa ɗum ɗo donc mbiɗa sohli million ŋaji ɗiɗi walla tati walla so ronki ɗum mi bonno gurdam ma sabu so ɗum sarama ma famille maɗa bona famille ma fof ka desɗo ma télé liggotoɗa o riiwe ma dendagal gandanɗa hoorema société maɗa natto hooladema hangantina gueɗe maɗa boni yimɓe fof goppuma ay jomum e waddede yobde ewo ɓeeɗo ko neldanno ko worɓe muɗumen juuma nelda goɗɗo ɓeeɗo neldanno ko gandanɗa hoore ma ko sukaraɓe muɗumen ɓen so yiha caggal muɗumen boni e ɓen ɗon mbaɗa utilisé ɗum ɗo wona chantage woni chantage o ko jomum wona heddodo e debbo on no walla heddodo e on ɗon gorko tawi ko debbo waɗi ɗum gorko walla gorko waɗi ɗum debbo e heddodo gandanɗa hoore ma e dendagal on chantage ko eɗen keddodo walla so ronki ɗum komi carowo ɗum ɗo fof yiyama no woodi hannde chantage gasata e donc ɗiɗo téléphone aji e ndentoɗen no moƴƴi ɗi bonnani en no feewi ɗi nafi en no feewi kono ɗi bonnani en no feewi hunde fof noon e waɗira ko yo naf hay bombe nucléaire ko arme de dissuasion wiyete e woni arme mo ganduɗa sa joguima ɗum hangadine haare watta haɓata hay goto haɓata e maɗa ayi kono no moƴƴi wonto nafoore mum ko ɗum ɗon wona pour fellede waɗira ko pour yo neɗɗo rentomo anden ndentoɗa ɗum sono jogui hono ɗum ɗon ni woni ko dendagal ko neɗɗo wawi jogade e gueɗe muɗum fonno wonde ko nafoore woni téléphone sa joguima ɗum poɗɗa ko janggude hen e jangguinde hen walla so ronki ɗum liggorade ɗum aɗa nelda kalis aɗa heeɓa kalis aɗa nelde kalis walla aɗa jangguina hen aɗa waɗa hen haajuji ma sirruji ma aɗa haala hen tawa ko sirruji ma aɗa daguiɗi ɗi gandanɗa hoore ma feccata ɗum e yimɓe kono hande e ñohe ɗe foof kala ko neɗɗo ñohi won hen ƴetta jaaha nawa ɗumen banggueji goɗɗi e heeɗe to heeɗe ga sirlu haaɗi ke yimɓe ɗiɗo so jiwti yimɓe ɗiɗo tan natti wonde sirlu sabu yimɓe ɗiɗo ɓeeɗo tan tinmi ɗum ɓe so tawi nanama tan anda ko goto e ɓeeɗo yaltini an nanɗo aɗa andi a yaltinani tan ko e yaltini kono so woni tartana gatine jiiɓima donc sa neldi neɗɗo hunde ayi kay an tan neldumi on ɗon kayumne ka sehil muɗum no yinma no fiya andun jogui guiɗo muɗum on wiya kañum tan guiɗum neldi on nelde guiɗo muɗum noon yetto banggueji foof ala ko ɓuuri jasde yimɓe so wona yimɓe ɓeeɗo neldoɓe o jooji privé ji kalteɗi neɗɗo ɓurɗo jasde yimɓe woni ɓen ɗon ɗum noon banggueji fof hannde en jii yimɓe heewɓe bonjour yimɓe heewɓe hannde gueɗe mumen ndeysan boni jiiɓima natti jarde haydara e oɗo société won heen eggini won heen péri won heen jaltino kuuji muɗumen won heen ɗannima gartata won heen jeehiɗe nganndanɗa hoore ma mbawata e tinede ni ko ɗo goni sababude wonde hannde gacce ko neɗɗo woni wadde neɗɗo ko ɗiɗi woni neɗɗo émotion e gacce o émotion woni neɗɗo jiyo hunde yurmo hunde tina hunde walla weele hunde e mette hunde ɗum woni émotion e gacce ɗe woni neɗɗo kulowo gandanɗa hoorema ɗum ɗo so yettima so heeɓima e ma bonnane ko heewi ko bonnantuma ko e ma bonnu hakkude maɗa e famille maɗa bonna hakkude maɗa e sehilaɓe maɗa e bandiraɓe maɗa e diwan maɗa e leydi maɗa bonna nguru maɗa gonna nguru dendagal bonanduɗa nguru e pular noon no heewi wiide gacce barannoɗe hanki natti fawguinde hannde e gacce barannoɗe hanki natti hay fawguinde hannde eyyi français wi la ridicule ne tue pas woni jaasede sinno waranno taw no heewɓe ma yi yo donc firti ko jiɗɗen wiide tan ko yimɓe yo tinno mbatta hakkillaji no moƴƴi e neɗɗo acte contre nature meeɗa moƴƴude woni acte contre nature ko wadde gueɗe ɗe gandanɗa hoorema yaadani neɗɗiyankagal hay joom galle ma mo gandanɗa hoorema ko desɗo ma ala droit fotodade e muɗum aɗa ɓorti aɗa nelda ɗum walla oɗon jiyodira e téléphone ɗum ko impossible fotani wonde neldi ɗum photoje ma haalde muɗum e téléphone e bonjour joƴƴin téléphone yeeso maɗa gona e haaldude e muɗum no darma ɗa dar ɗum tawa ko haala normal kono ɓortade ne yaltina terɗe muɗum hannde yimɓe heewɓe ɗum ɗo bonni gueɗe men surti ɗumen yo hannde dewle kewɗe ɗum ɗo bonnata ɗum adan bonnano dewle ɗe ko situation yimɓe ne gonde galleji ne gurdi hen e gurdigal weeɓani e yimɓe kaɓa hen natta weldude hen waɗa caɗele hannde noon yimɓe seeroɓe ɓe foof dañoɓe caɗele hakkude e rewɓe men ɓe foof sa ƴeefi ɓuuren hewde ko ɗiɗo téléphone ngaji gadda ɗum 95% hannde ko téléphone ummorto donc pulaar wi waɗi laafa e hoore ko alsilamagal e walla wonde almami kono so watti ɓuccade gandi waɗi ko ittude e donc ɗum ɗo kadi koma heblane e ɗum ɗo kadi ko leçon gurdam woni ɗum ɗo are meɗen en keɓiri ɗum ɗo ni e hay goto daɗani hen wona enen e addanaɓe ɗum ɓe wona hay fewni ɗum ɓe daɗani on bonande nden bonande
e ɗum hannde ɗum jiiɓi famille ji kewɗi donc firti ko hay goto daɗani nde ɗo bonande donc firti ko mbiyeten tan kala dendagal neɗɗo jogiiɗo téléphone muɗum haal hen ko dagui mbaɗira hen ko dagui pewnira ɗum ko poɗɗa ɗum fewnirde ko mbentoɗa kala dendagal gueɗe ala gorko ɓurɗo jasde worɓe so wona biyo debbo muɗum yo photo ina ndaara ɗum e photo he tawa gandanɗa hono téléphone makko anda ko waɗa pirate walla kanko neɗɗo o anda téléphone ko heddi hen ko no jogui no yitoroyte yo donc firti ko téléphone haydara majjata hen hayso ka firti andu wonto woni nan toon wonto jooɗi hen téléphone ma no wawi majjude walla wujjede goɗɗo heɓa ɗum ɗon walla ko nandi hen yaaha waɗa ɗum exploité yitoya ɗum ɗon no wawi taw ka mbaɗaɗo piratage woni neɗɗo tawa ndara tan yaha jiyata donc ɗum ɗo fof no wawi riwtede e dow wadde hen ko laaɓi ko o dagui ko woni saɗa haala hen ko moƴƴi saɗa waɗa hen ko moƴƴi saɗa haalda joom suudu ma joƴƴin téléphone ma yeeso ma jooɗo yeeso muɗum e ganduɗa ni oɗon darodira oɗon kalda no ɓorni comci muɗum timmude aɗa ɓorni comci maɗa so yii ha yantoyi banggueji goɗɗi gacce ngala hen gacce wodani ko jaltinɗo o kono an ala hen gacce mbaɗɗa ko poɗɗa wadde kono photoji e vidéo ji jamma ñalawma te dangal kala ko bonatno jomumen no jennodira no ƴattodira ina kuɗɗodira hen taaƴa endemeje muɗumen e ɗum ɗo ko laafa mbatta ko ɓuucade ngandi yo donc ɗum ɗo wonno chronique meɗen hannde e ko fate oɗo nouvelle technologie ko fate oɗo communication ɗiɗo vidéo ji oɗo internet carungu sari men hannde e caɗele ne addani meɗen hannde ala daɗɗo hen woni enen aynaɓe e gandanɗa hoorema wonɓe dendagal teruji hay fewnu ɗum ɓe ɗum bonni guurameje mabɓe kono noon ko kullel moƴƴel ko kutorguel moƴƴel ko kutorguel nge ganduɗa hoorema hannde kala mbo ala ɗum kadi wawa yaade hay nokku ko ɗum hunde nde ganduɗa hoorema neɗɗo wawa ɗum wadde hande séparé yo ko ɗum woni porte monnaie maɗa ko ɗum ɗo woni communication maɗa ko ɗum ɗo woni fofo maɗa cellal maɗa fofo nan hen yo donc aɗa wawi ɗum nafrotorade kadi aɗa wawi ɗum kadi lordude e lorda ɗum kadi wadde yo bandiraɓe on calminama beltanama en calmi dendagal gonɗo e diine e gande Kese e dente meɗen foof noon bisimilla moɗon e chronique meɗen hannde e ñalawma ko ɗum ɗo wonno